Umpital. Bismillah, assalamualaikum warahmatullah jaman darabe umpital enema ju futa jalo rahanda jadi ko balde mafuz ko reportage meden gollen kamel alhamdulillah rabbil alamin haram yari do ha en ko kono hiro den ta kambe ben andina haray ko honto arden inshallah rabbi ray nen cerno assalamualaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh rayon aje hakke ko honno makete do muhammad wuri balde jeyabe honto jeyabe tugge tugge haray noku ka wonden do ko honto wonde ko enna de la préfecture de la ba naam district de la ba musude naam secteur paravi naam haray kadi baaw men do cour do haray ko e yido centre haray ko centre hon woni do o do ko centre pour la promotion de l'horticulture naam hon woni on ko mako don no mana ko noku rende gouvernement guinéen naam dar ne fi pantu ko demal naam e total ma sha Allah kurende alhamdulillah ara kadi dom bango di do e cerno be haray hiro den be do kadi wadde mabbe ko ngori cerno assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala ara dum acce hakke ko honno makete dum Umar Bobo Diallo jeyabe hondo jeyabe e der district Galaban sector Paravido naam naam haray men tawi on do hidon jokkani nga sengo e demangal don inshallah rabbi aray e yahay ha yeso do seda fodo den holde kadi jama o no won no gollirde ga inshallah umpital nemaji fouta jalo ko nange yaltunge woli lante anditen kamen fouta jalo tambito den kamen fouta jalo mashallah charo aray hewti kadi o nokudo karden do kadi do ko do woni honto ko do unité barrage dunkimanya barrage hydroagricole de dunkimanya naam pital aray ndiyan ko wana yarni rede ko ka dunki jega ko do woni iwde aray dun do no way wasi ko aray ko yimbe jasi dun do wadi dun do ka naam aray ko sanga mo dun do wada do ndo ko depuis le premier régime 1982 naam l'état guinéen wadi requête de financement naam wadi aménagement hydroagricole naam gila 1982 haray dun do mo inado ma sha Allah haray kadi anta bi ga yimbe haray no ari ga no wupa haray dun do tawsi no moji kadi haray e tore nen ko wana to e de ko dum do ko hunde ne me woli ha mi tan ronki bar me accitali naam kon me holli jama mu gurnam bandi adama da fop de ko wuri ko fo ko ndiyam humi naam ndiyam dan kadi wurno so dan labi huppugo ga sodon naam tonge ndiyan dang naam wuita qualité ndiyan dang wuita qualité ko dang golan ko dang golan to jema ko naam dum do me woli me sensibilité me sensibilité ko dum hebal taw solution naam ara kadi en hayni ga wobe no ari gaare no tiro photo ara yimbe no wi arde ga wono touriste ni fi dar gol ga touriste no na de kon be on da do na touriste be do ko tik tik ko sin activité non autorisé naam me holli préfecture me holli be kam zone ma me holli le tourisme naam bo hena le touristique c'est un lieu de production naam c'est un pôle économique naam ça jaba fop no jodo très plus de 200 à 300 jeunes naam no jodo no konde be ala migration clandestine parce que no wote pere ma be haba du ngore naam be halmi do ko pere ma ta fop no ko mi ko andiam c'est non dia nam boni be gay donc on verra bien quoi ko ko fidindar naam na tourisme ko do ne haray don tongi don nonga no tonga naam taw no haray si communication wadi ara jama no humbiti wonna ma dun non no tonga ga da me waltade naam da me waltade parce que ni hay hande do ko jodi men yotti men do ko be do comité de gestion naam me mabbe do comité de gestion men holli say men ronku par la ngo len no lama naam wada do ko finafa fop say hande do woni centre économique o fi sabu dan diya jodi men holla kadi autorité on ko lato men zero go fi be ndiya na nafu jaba ngota dan bonne naam umpital nemaji fouta jalo ko nange yaltunge woli lante danko den kamen fouta jalo tambito den kamen fouta jalo anditen kamen fouta jalo gollen kamen fouta jalo umpital naam cheno hara assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullah. Haray kadi mi hayni ke wanongo hello do wobbe kadi haray no wuppa do no loto do dun non kadi ko haana haray wadede do ka no tonga haray haana ka wadede nam ande ko wadi sibe do no wuppude do be loto do o yi barazon wadama donc be propose wadan gol men ka wuppe nam e kanay di yara nam arabe arata be wuppa do ga mabe bonnana me nyameto parce que meden andi sabun nden no directeur on holliri doni mojjana remurundu donc jama on si ari wuppi gaden e sabun nden jime jogi ko duyi hata kazardenji kono haray si tawi woni kambe fokkintinam be men ben OMV eson ko be beddi wallita gol jama on jama on hato jini de wuppirde e di kanay di yarata ko parce que yi programme jama on ko honno woni gaddude effet barrage dum do hina ko hani few bonna nyameteji din nyamete on ko yarnirawo ko dum don haray pomme terre on ko dum nguri sou e salade de carotte kala nyamete ko yidon ko legin ko on golle de leedo ko dandiyan do woni ko woni nyamude si dum don non nyami soda jama on jetti din nyami haray moddana jama on veson no jettani men aadi wadan golme wuppirde den e ka jawle de yarata hen nokeli go fiwata jama waw aru tuni nan diyan na fi tama on gollu ara ko wondi e nafara ko ko laabi jama wahid Allah nawro don kadi Allah gasa kisan hara o yali inshallah Allahumma ron jaram hospital Annam charno hara non ndiyan ko woni hebaade do ko no yonude hara ko yarnire dunki jeden takko do fow o fendo acci yonde nam o barado ko wadano nam ar ko fi 70 hectares nam no yonano dungay sedu nam do ngou fodé non sans problème kono joni barrage sabu dandian do ya plus de 200 hectares utilisable joni ko wédo men hasa fini fi acitu ko ndian non kono problème wadde conflit joni parce que wadde jogi hande deda joga jango gessele den jono jogo be hande ben fala jogo jango kat adda problème donc problème do wudiri sabu exploitation parce que commerce ay goddo jaltna dem ko mois de mars sabu ndian wodi donc dan ndian na joni fan dani ko naare me ko fop webi anguman fop yidi fala ma dem go joni ka gessele ba ka kole ba fop yon ko dan ndian no golu naam joni ko dum re mari problème ni ko won da place de appel ko dal ko no hebra sabu wad extension barrage pour renforcer la capacité du barrage naam dra ka di do re ditana en point na der ton naam ara di do ni wawa e marbe ndian dum tam urini urini naam ke do tan si du ndian nan on nan arde dan ino duyi tude e lugge ndi barrage on donc fion non persan on wadano ka dum on ha yalti donc ndian nan ilay dan dungu dan ara yolli ko barrage on arde e hudo adda hako e wano ko me woni tonku de wota jama on argani be liba pore be liba pidji fo udda barrage donc si tay woni en hebi toujours ballal ko wawa udditu de fi lone den non de jandira kurani modi arame de wolde jama on di walli ko ara ko hambe tan ini non kadi wawa e wallirde dum ko OMV eson bay ko kambe wadi jungo yame modi e imbe buyi walli men gano walli ta de prefecture no dari e programme di kono alhamdulillah rabbil alamin ara OMV eson no wadi jungo no okite dunga addu de lette tout te dede ibe tomu de fi wota barazo be pine wana sifati piji be tomu de fi lette wota soppe sifo wana bangi di no kware ko investor no wadi jungo donc ti tay woni me yi ibe tambitori me wanono be do dai wullugol toujours yo be baaw tambita gon puri wano ni mar delegation me wona delegation fata joni hospital sanko kwalita gollo lo premier partenaire communautaire de l'agriculture travers l'état guinéen ko eta ministère de l'agriculture wadi o golle do si be labbe financement à travers le fida à travers le pnud à travers d'autres partenaires ministère ardo ni mo teni compte à travers le gouvernement du CNRD le jaba gane wour la guinée il a o guerre wadi ukraine be di kalam dabudum jama wour haranat ba poron to bato gal ka por signame haranat ba do ka frontière signame wadi gouvernement ni no déployer des techniciens ka terrain dabude financement fi yimbe be rim joni ballangal premier partenaire ko ministère de l'agriculture de l'élevage bon à travers ben non le contact de PNUD le contact de la FAO le contact de FIDA tout ça là des partenaires qui apportent no walta de secteur agricole fi no remo be renira be hisra ara ko dum won def on jarama hospital na hare ka hewtu dan do kadi do ko hon woni do
do ko kanal amene onni nam ko do i ka baraz kandian dan ka jama hon jogirde to nam o do no wada do a 5 km do a do hewto go fi jogugol dunkiji de nam o do kippi addangol jama on ndiyan nam hare do no e yali do ndiyan ko non woni sabo ngey renta do ni ndiyan e hare hino gollede no golla ino giratio wada ka taw nam donc ko haddi ndiyan da rewa do ella no wadi duga no yani seda Nah, parti mudum tong, wata katao, ada ko ompa ko dum hadi ndian nang ardal do ko dua tiga tiga mere nabi tang kacanggol, no wadi nini kasel nir don dang, ayari kacanggol, no wadi ayari kacanggol, no wada dambu ko ika iur den dutu, dang uditama dang ardal do, dang uditama dang yara to ko no bai do harai tiga tiga film ditaki, ada yirti dang kacanggol jamaun no nabi ton detere ngombang, ado harai ko do dar rewo ita, joka do oni, joka do, ya asenke kilo. Ha 5 km ya soga 5 km ya soga dunki je den no ha yeso yeso ga 5 km dunki je non tigi tigi ko wi'a kon non dunki tigi tigi dunki je den yeso ga mashallah do haray alhamdulillah rabbil alamin en humpiti ga haray dunki je den no wodi tawdo do non de dunki je fo hide gollede ko buri kon no gollede o ngayi wano ka won en haynaade e parti do nam dun do ko golla ittaay be prepare watti goddum kadi nam on ngayi jama on hino wattitaade on ngayi dunki je de leeto computer on hino wada nam ino renta goddum goddum hewti goddum hewtaali taw donc hare no fop no golla mashallah nam charno Nah, hari do bawa men do kanyo ko ko hodo do ko hodo ko ngo hodo do wiete kollangel kollangel naam hari do ko hodo santro en no fokkintini a partir de maka ka travo do ha hatoy a 5 km naam ko santro on ko kwafi dum do wonde maka yidon doto ha hewto e telen kamen woni explicant de lega naam santro hari no en der mon naam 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 Yon hara en na to e kadi kandar dunki jaga seda, kwalen kadi jamaung inshallah. Ella wadar. Umpital. Andi teng kameng fute jalo. Tambito teng kameng fute jalo. Na mashallah hara en na ti kadi kandar dunki jaga. Na. Hara ko ko hai ni den do, wano. Dunki je den do ni ko na remede do kon dun do ko dente woni haray gollude dun do ka mo kala e fere mudu woni gollude e ka dente den woni gollude don no yir don ni no wada casier hoy parti ka dente den gollata don dun don haray be happana fere parti yoy ko yoton jama on kadi no gollande hore mun don haray toujours don kadi no happa fere dun no haray no wodi ko sendindire ta dun no wodi ko sendindire ko ari o parti do ko yoton wano Oyi da ka auru gade ngoyi iwa no biring hoi ko no woni ri hakkunde ko denni. Ongandi do ko wano famiji didi ma tati woni do. Ko no bedo ko personnel woni wadde. Ko no non ngare audi ndin ko kam barki Allah e mojo berendeng. Woni wallitaade onti o heba audi ndin. Si o wawa awgol ka woni wa awde do de. Ko tawde de e mojo berendeng. Ka dente ka wi don no. Ko tawde de dun no woni okkude. Fere fino audi ko awete kon hebora ari minan ni mere no ngal landal lon ko honno won don hebir daga wono audi ji e engrais ko honno dum no wonno heba ari minan ni mere no ngal landal wono telen sengo ka engrais ara i gouvernement on no walliti men e telen sengo ka engrais seeda ala yonu de bay goynanta goddo kono si beedike ara jaman no wal no fala sengo federation timbi madina no wallitaade e wono igas mamu hino wallitaade wano turboy e jagisa hibe wallitaade certain person kadi yetani joni wobbe go aadi fi dar go cité yoni audi jidi mo iwaate hebaade ara fino o affaire audi malien wawa mutude ka men parce que nawnaaje den fo e affaire programme ko nawni de leydi din tata sa awi maye donc ko siba sifa din audi ji koroji ko addete ko awe nokkure den sa hebo awdi mo ira wada tum dia nawnare ko non dia ko raba ha men haldi dette de sato holli tigi tigi jama yo reno e awgol awdi wo awdi joni yo be etoto
be yanyana jamaa fino wa hebirde poeng on harako audi importe on harako rewru ndin ka doa taxe de don yonatu neuna na yonatu harako ni men jamaa ngolli inshallah are walini on sari on inder centron centron non no dudi no. parce que centron no mari federation no. mo mari association ji no. mo mari groupe manji no. ho hino derga no. o groupe manji ko yeyi wano groupe manji biino e der nokkure den no. different groupe manji ko barki Allah groupe manji ni wati jamaa no hebude fere Mm. Eno gertora kono sengo telen angre on barki gouvernement on mashallah gouvernement on ni wallita def no jama wa hebde angre ko wa golli aray mi arre don kadi landal naam woni din sengo din groupe manji don aray ko duhibe e suddibe fo woni hawtondirde ka groupe manji kan wori groupe manji di tata ko duhibe tun goddi ni har ko suddibe ko plupart no melange sonnabe rewbe no ton mm-hmm. Sonnabe no ton duhibe no ton juube no ton sukabe no ton naam ka association ji mm-hmm. sukabe ben buri naam donc aray wobbe no wadane de formation barki centron naam e aray no suivi wobbe aray kanin kadi e ino wadi association jini especialement fi en tout cas renforce gol position on ka dum ko ndem mo jodo naam simi fami haray ka centre do aray sukabe ben aray don beeda gandangal e sengo demangal naam mashallah jonno haray no woduno sukabe wonno be sare harabe arti joni be jotti ga har jodi be jokki damangal mi hebi buye mabbe naam barki centre on ko inventi do ko programme on barki no ministre holliri non joni ko be beedu tambita go remobe be naam sukabe buye hino yilti joni dogu go toni yahunobe ka toni mm-hmm. hino ari finance hay jodi be gogano gollude ha kambe kadi be dalino be tay ko important e be wawi jettu be immi ton be ari be continue be wallitaade joni kambe yobbe kambe tigi joni ko be sonji men honto be hebata kambe kadi kambe golla hino buttini lendin don duuda hino buttini donc kambe kadi le are tagu mabbe mabbe golla ko du woni haray telen do on kala leede ko marden haray jama on imani ke fi gollu goldu no sengo demangal e sengo demangal jono mi arta kadi sengo bayda andi damal e aynu gongol haray no yaadi no sengo fagga gongol wono nayi di no dun no kadi no wodi haray jama on no faggi nayi moja no faggi dami moja remu do hebi wo soda bi um soda geto ku soda nakku acc ina ina soda soda ko nea wobbe non soda ko accita aray non gonga ko yudon ko bayo memi don menen ne de mari don nafore ne de mari satende sengo hakkunde be remobe e be wombe faggade e ko menen non kadi woni fi mum fu kono nayi din ti di sonjike kadi yarata hen di bonna e awrungo dum ko go didi kowle den on ayi wana no men hebiri opposition do ni fonati julugol juma yiltiti men yiite no immo ari sunni kowle den don do ni on yi he men joddin hiwobe on yi men no ga goto ala yude gaade en hewta don kadi hara wala no jamaa sen ara yeba ko ko yidon do fop hoggo ala do ha yalto to de simmo no watta gasi joni hewta e to kadi holle non kadi jamaa no don hara be hara no ne ede eno dum annade barki agriculture am de di dere ko yoton do fayda son noddi do jamaa yoni on yi yimbe yaltube dobe mi jota ko re on jamaano do on barki didere nden no yiltude yimbe bu alhamdulillah on ko nder dum kadi mi hebude tiabato yi faadiraabe hakkil wonbe sortade ya kono non tigi tigi no duyiti dogu gongol ha yawnobe go jonno asde continue demangal kamen do arambe den tori kala yawdo bayti toujours ibe reeni wonbe gaabe no woniri be reeni ngure on woniri kamen do ta goddo yaw warto yo ndiyam arañaanate on no ko wonti dabbo ta kon ton kan kanno do ara so dabbino do ha o hebi o yaltina jawdi makko din o yaa avion ha hewta ko faala do on dara ko do ko mo fokki taw arta kamen are men tori jama on fop mo kala on ngu golle ka hikkori don ne men tori balla ara on jaram umpital nemaaji fuuta jalo Gollen kamen fuuta jalo